caggal de kipande didi jariyankoɓe ɓe konunkoɓe nogas ɗiɗo birnama alkamisa hanki ton to tilaberi joyi heddiɓe ɓe mayi ko e suudu safridu to ñameje caggal nde ɓe nawa toon e barmanɗe musɗe e hippande aranere nde kuliyankoɓe ɓe jani koye d'accorde konungu wonde hedde bo walla laaɗe diwoje ngal waɗɗani diwal ngal ɓe mbaɗi piyanɗe koye konunkoɓe toppitanoɓe ko fati e dengol on aéroport konunkoɓe 12 maayi e ndin hippande e lawol ɗimmol ngol caggal nde ɓe tuufiɓe kuliyankoɓe ɓe mbari 15 woɗɓe nawi limore nde nogas e jeeɗiɗi ɗen peeje kese ɗe jiyatenkoɓe ɓe goni e wadde addi kulhuli ne feewi to banggue konunkoɓe ɓe saabu heddinoɓe e mabɓe e nder tilaberi ɓe cakkiti ko salade haɓoyede e siftinde e nder cimtollo mabɓe jaltini o alarba jawtuɗo fedde adunaru toppitinde hujjaji aade Human Rights Watch holliti kulol mum saabu ɓeydogol kippanɗe to banggue diwal tilaberi gila lewru tataɓuru nde hitande ha ñalagal hande ko temedde e yimɓe mbara e wertago leydi ndi e diwe ceridiɗe to Fambita Manda Danifari Ezak Abarkayze e gure goɗɗe Human Rights Watch no di laamu Niger yo sembinno konunkoɓe ɓe ngam ɓe mbawa jokkude rende kisal ɓiɓɓe leydi ndi